ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. E Ayyuuba tuma nde noddi Joomum, eno, miin dee loruye memii kam, te ko aan woni ɓurɗo heewde yurmeende e yurmotooɓe. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Tan min njaɓani mo, e min kunci ɗum ko wondunoo e loruye. Kadi min totti mo ɓesngu makko e woɓɓe wayɓe no mumen, yurmeende iwnde ɗo amen e siftinoore wonande rewooɓe Allah. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. E Ismaa'iila e Idriisa e Zalkifli, ɓeen kala njeyaa ko e muñɓe. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. E min naanni ɓe nder yurmeende amen, tigi ne, kamɓe ɓe njeyaa ko e moƴƴuɓe.